أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده الذي لا يعرف حقيقته ولا يدرك مظنونه إلا هو وحده لا شريك له. ونصلي ونسلم على سر الكون والتكوين، منبع فيوضاة الحق ومقلج رحمته، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن أس الوسائل ينبوع الرحمة، تاج العارفين بحر الحقيقة، صاحب الفيض والختم والكتم، أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. اعلم أن للإنس مشائخ وللجن مشائخ، وأما أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه فهو شيخ الكل، إذ ما رفع المصطفى قدما إلا وضع أبو العباس أحمد التجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته، ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر وعمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري، سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين، الذين قيل في حقهم رجال أجابوا شيخنا عندما دعا، أولئك حزب الله أهل الفضائل، وعالله شبانا كهولا وشرخا معا جاهدوا في الله مع شيخنا عمر، فجزاهم الله عنا كل الخير. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزة جبو تي في انترناشونال، نحييكم بتحية المودة والإخلاص، أولها رحمة ووسطها مغفرة وآخرها عتق من النار، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe islamiyankoɓe, bandiraɓe yeɓoɓe en e ayawo habrirde jobbo TV international, min calmini on salminandul islam, min juurima on, min ñaguima on duwawe e yafuya, kadi emin mbiya jafoɗon min e ɗeɗo balɗe kala. On jiyani émission men mo gowɗen addude e kala jonte ɗiɗi, émission mo ganduɗa innirɗen ɗum ko cimtol moƴƴuɓe men, cimtol waliyaɓe Allah, cimtol moƴƴuɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko daraninoɓe diine. Kala yewtere wooda hen mo gadduɗen ndewinuɗen hunde e gueɗe muɗum, nde tawno mbawa gasnidde kala kala. Kono kala hen moƴƴo ndewinuɗen hunde e gueɗe muɗum, jangtonoɗen ɗum yimɓeɓe beele ina naftoro. Tugnade e kongol annabi sallallahu alayhi wa sallam wi udkuru, annabi sallallahu alayhi wa sallam wi jangtoɗen maana ko wiyete moƴƴuɓe men. النبي صلى الله عليه وسلم ويف بذكر الصالحين تتنزل رحماته كو جانتا دي موجبه وني كو جيبوتو يورمند الله نجافودون دوني جيمو اووي اسرد حديث الصالحين وسمهم فبذكرهم تتنزل الرحمات واحضر مجالسهم تنال بركاتهم وقبورهم زرها اذا ما ماتوا ووي كانكو اودو جيمو سوغوندير جانتا دي موجبه انا الا مب inna goto e moƴƴuɓe, walla inna e ɗiɗo e moƴƴuɓe, walla gona e innude moƴƴuɓe meɗen, nde tawno kamɓe innedeɓe, kamɓe moƴƴuɓe ɓe ɗum jogi caabi yurmede Allah subhanahu wa taala. ɗum woni annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi koye jangtedeɓe kamɓe ɓe ɗo moƴƴuɓe woni ko Allah subhanahu wa taala jippinta yurmede mum. wadde jimowo o wi soggodir jangtade moƴƴuɓe inna ille mabɓe, mbiya kalanelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama moƴƴere nde Allah tottunombo, ndimu Allah tottunombo, kaaray siragal Allah tottunombo, kala ha Allah subhanahu wa taala sifimo e jikkuji makko, annabi sallallahu alayhi wa sallama jomiraɗo wimo wa innaka la ala khuluqin adim, andu an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama aɗa e dow jikkuji ɓurɗi ngarɗude, ɓurɗi moƴƴude. ɗum woni annabi o sallallahu alayhi wa sallama kala wasu, kala sifa mo jiiɗa, kala sifa moƴƴo mo cifiɗa, annabi sallallahu alayhi wa sallama fandini ko ɓuri moƴƴude on ɗon sifa. ɗum woni ha seyde alhaji malik wimbo min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin raja'ul baraya yawma musdahami. wadde nde golɗo ngalɗo gueɗal e ndeɗo moƴƴere nde annabi sallallahu alayhi wa sallama fandini ha wonti wiyede kala mo ina ñemba yo en ñembunelaɗo Allah
صلى الله عليه وسلم جومراد وين ادفتر ممتدون لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة غندد لا تنيم أن انلاد الله صلى الله عليه وسلم نيمتن ورغل نردنغل ودك أول مبيدن يو نيمتن وان جياد الله نون كانكو النبي صلى الله عليه وسلم كانكو بي العلماء ورثة الأنبياء كانكو يبيدو أندو بكم أندنتي أنباب ودسو تاوي كم بيدو أنباب مسيوم بيونوكو جانتادي مؤجري ji Allah jangtaade diine Allah fewdude julbe e jangtaade siftinde dum en moddereji di annababe sahababe ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam jogino wadde beedo moddube ko dum woni mission mum en wadde beedo be jangtoto den be gonden e jangtaade moddo o wi en usrud hadith as-salihin wa sammihim sogunde jangtaade innu maana moddube inna illa mabbe koy innede illa mabbe woni ko jippoto yurmende Allah wadde ko dum do woni ko addini be wiyede yobe jangte bele Allah ina jippina yurmende mende mudum e meden wadde ben don jiyabe Allah jimowo o wi wahdur majalisahum tawtere jondeli mabbe tanal barakatihim keba e barkeji mabbe wa quburahum maana ku wiyete qabriji mabbe zurha juro qabriji mabbe idha ma matu so tawi woni be noto yima jomirado subhanahu wa ta'ala tawtere jondeli mabbe be janginma Allah wi nelado Allah wi be gandinma ngurdam nelado Allah holno wurduno tawtere jondeli mabbe be kalanma holno nyemtinirta nelado Allah be gandinma dine ma holno dewrata Allah ko dum woni wiyede tawtere jondeli mabbe keba e barkeji mabbe so ma yi juro ya qabriji mabbe sikki ala kadi keba e barkeji mabbe wadde ben don jiyabe Allah ko dum wadi ko addani en wadde odo emission jaranno den koy goto e mujjube men biyetedo muntaka taha sheikh alhaji umar الفوتي رضي الله عنه دم نون ان تشلمني ان جوري متاني رابي نلادو الله صلى الله عليه وسلم كلا دون بابي وندي ان باو هنتاني رابي مولانا المجاهد الحاج عمر شيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه ان باو دم جونغو خليفه هنا تشيرنو بشير منتقى طه شيخ عمر يتو دندانغل باسم شيخ الحاج عمر كودون دواتن جورو دن خادم حضرة العمرية هنا تشيرنو مدانا منتقى أحمد منتقى شيخ عمر دندانغل باسم شيخ الحاج عمر إن ججتا مسد من جد من تشيرنو منتقى سعيد مكي نور شيخ عمر إن جورو دندانغل باسم شيخ الحاج عمر كونو إن جورو دندانغل باسم تشيرنو بشير منتقى طه إن قردنا هن شيخ عمر مو تشيرنو بشير منتقى طه إن دونا هن تشيرنو مدانا مو تشيرنو مو بشير منتقى طه إلين دونا هين تشيرنو سعيد النور مو تشيرنو بشير منتقى طه تبانجو سخنا ببي إدن جتا إدن دوانو إدن جورو بانيرادو دب مجو تدودو مونغاندو لأكو كنيو ويني سبابو جورا دي إنو أودو تلفزيون إدن جيوتا نغورنا مجو بمن إدن تشيمتا تشيمتي بانغاندو لأبي كو لباب من سباب من ولياب الله من woni on don soxnaajo woni soxna aminata mo cierno bashir muntaka taha soxna aminata min chalminima min juri mama min duwani mama min jarni mama kadi min jafni mama fodde maana wayrude en jodaade addude jokkide odo emission e odo moddo mo gonno den woni muntaka taha dum non bandiraabe kala kala dendangal minyiraabe ma kala gilay soxna madina ha e kambe kala ha e jara en kambe kala en chalminibe en juri mama be kadi en beltani mama be en duwima en duwono mawdo men o hono soxna jeenaba jaw yo allah subhanahu wa ta'ala haddan en boko juuti barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam so dum benni en chalmini en juri ma dandangal besum Sheikh Alhaji Umar kala do wayi wonde aduna he bandiraabe en garti jokkide goto e moddube men mo jewtanno den hono jiyaado Allah mo ganduda ko cierno men muntaka taha Sheikh Umar en jettimo gila maana do wiyete lambedu gila ton ummiduden e makko en gaddimo ha o ari ha e toro sababone rentade mo sababone maana aqibu ko e hoore mudum mo ganduda kanyum nehimo aqibu Sheikh Umar o mo yara biiden e duubi jeegom eden gande o wonde on ha o hebi kellifuya o mo wondi on don jiyaado Allah kono gandal gal o dartuno kanko o do cierno men muntaka taha darnde makko maana e gandal makko kala kala biiden e jeewte men bennude o tawi o hejjata e tuubo ko be biete maana le colonisateur Allah ittimo ton e Mali maana o mo ara kanko cierno men muntaka taha ha yetti en gaddimo ha futotoro en gaddimo ha halwar en gaddi ha ko mahi don e halwar ittu en bodon nawtu den bo ha tamba kunda en kali ko kewi don maanaande tuubo ko be gabbimo en kali kadi besguma ko ne jaggirano en kali darnde cierno sa'idun nur e darnde serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhuma en kali kadi wi kambe kadi nyaagimo yo ummu guy mbut
wadde mo ton duuɓi capantati yo artu ga e luga sababu nde heewde jiyaɓe Allah dartoɓe makko duwaw heewde juuroyteɓe mbo heewde kadi ɓe ganduɗa ɓe ina cohlimbo mana to wonno to ne lobbini ɗum woni ɓe gartirimbo ga e luga ɗum woni ko saabi kanko oɗo ceerno men Muntaka Taha o arti ɗon e luga ɗum woni ɗo ceerno o khalifa o hande jooɗi ɗo kono ceerno Bashirou Muntaka Taha yo Allah subhanahu wa taala heddan en gurdam makko ko juuti barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam ndeɗo darde noon nde ceerno men Muntaka Taha darino mbiɗen kanko oɗo ceerno Muntaka Taha o waɗi mana ko wiyete o gorolini ko wiyete mana zawiya tijaniya mana e to banggue diine ɗo wuuro wiyetengo luga kanko oɗo Muntaka Taha omo jogino ko ɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe e makko e dendangal bangeji Fouta o nonne kay haso tan herorade mana ɗo wiyete walo barak ɓe ganduɗa ɓe ɗo wiyete jolof ɓe ganduɗa ɓe ko hoɓɓe badiya ko toon gonno badiyankoɓe Allah waddunomo kanko oɗo Muntaka Taha radiyallahu taala anhu o naftiɓe to bangue diine o jangguiniɓe diine mabɓe o findiniɓe o walliɓe to bangue aduna mabɓe oɗo kanko Muntaka Taha holno gandirta ɗum ko Allah jarre borema jaaha ziyara luga tawa ɓeɗo jiyaɓe Allah fulɓe notittoɓe oɗo ziyara sa yeehi a tawi ɓeɗo Foutankoɓe no notorto e oɗo ziyara a andan jiyaɗo Allah o darde makko o darino gueɗal ngal Allah tottunomo e moƴƴere nde Allah waɗno e makko a andan Allah subhanahu wa taala woni joguiɗo ɓuural o tottan ɓuural makko kala mbo o haaji tottude kanko oɗo Muntaka Taha o yalti aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi woni 1953 kanko oɗo Muntaka Taha nden o yalti aduna o ubba ɗon e wuuro Dakar won wiɓe on saaha omo yara duuɓi capanɗe jeetati e goho woni 81 ans kono ina waɗi mana luural seeɗa ala kulli haali no wayi foof ko timmal summa oɗo kanko ceerno Muntaka Taha radiyallahu taala anhu nden o wirnama Dakar mana caggal muɗum ɓandu ndu itta ɗon e Dakar artira luga holno waɗira ƴewde ɓandu ndu woni e leydi fodde duuɓi nogas e jeetati omo ubba ɗon e Dakar kanko oɗo Muntaka Taha caggal mum o itta ɗon e Dakar o artira luga o wirna hande ɗo leli ɗo kanko oɗo Muntaka Taha wiyama nde o ittete toon kasanke o e hoore muɗum hay hunde waylaki hen e moƴƴereji Allah e barkeji Allah subhanahu wa taala nde tawno Allah waɗata koko haaji mana so o waɗi hay goto wiyata pourquoi wadde Allah subhanahu wa taala woni fa'alun lima yurid Allah woni mo ganduɗa o ko gollowo kala ko o haaji so o golli hay goto wiyata pourquoi Allah golliru hono ni wadde Allah subhanahu wa taala golliru hono ni holde ɓandu ndu itta Dakar ko 2 janvier 1985 mana caggal wondembo e leydi duuɓi nogas e jeetati holko waɗi ɓandu ndu ittede mana to Dakar artirede luga ko wasiya mo ganduɗa o ɓi ɓesgu makko mana kanko wasino on ɗon wasiya mana yo ubbe ɗo nokku luga ɗo ɗum woni ko wasino nden oɗo serigne Abdoul Aziz Sy Dabbar mo ganduɗa ko khalifa tijaniya wonno fodde duuɓi capanɗe nayyi to banggue Sénégal kanko oɗo e hoore makko hirjini mana ɓiɓɓe ceerno men Muntaka Taha o suusniɓe mana e siinude oɗo wasiya mo Muntaka Taha radiyallahu taala anhu wasino mana fodde yiidemo ceerno o laabi limti limtinɗi ceerno o ina ɗaɓɓa e makko nde ɓandu muɗum ubbitte toon artire mana luga waɗo siine wasiya mo wasino o kanko ceerno men Muntaka Taha radiyallahu taala anhu ɗum noon eɗen gandi on ɗon jiyaɗo Allah baɗo hono ni ittede ɓandu ndu toon artire ga waɗi dajja mawɗo waɗi mana haala mawka waɗi dukuji mawɗi kono sa daari e nder shari'atul islami ma taw ina jogui mana anduɓe ene luuri hen mana kono anduɓe pop ko luuri hen ala tawa jiyaɓe Allah ɓe ganduɗa ɓe jeehino ha birna caggal muɗum mana itta ɗo nokku ɗo birnanoɗo eggina kabriji ɗi eggina ɓe nawta banggueji goɗɗi ɗum noon wadde holko pamaten ɗo wadde pamaten ko dagade ɗum e banggue mana l'islam wadde ɗum ɗo eɗen gandi dalillaji kewɗi mana ina gari hen ɗum noon foti ko adi ubbede foti ko caggal ubbede ɗum noon wadde ganduɗen holko waɗirte mana holko waɗirte o ɓandu waɗede ɗo ubbeɗo caggal muɗum itteɗo on mana nawte banggue goɗɗo ko liyata makkana ahluhu min ziyaratihi bi suhula mana ko beele kadi ina newono ɓesgu makko koreji makko juurade mbo taw ina wondi e newuya taw sattani ɗum woni gueɗel garwani welguel wa thaniyan liyatasharrafa bi quburi salihina gueɗel ɗimmel ngel kadi ɗum waɗirte ko beele mana jomum teddira e kabriji ɓe ganduɗa ɓe ko moƴƴuɓe ɗo birna jomum ara wirne ɗon ɗum noon wadde bandiraɓe ganden
ngol ɗo konngol fodde maana fiqh ina addi heen haalaluuji haa keewɗi. Ina so a yehii to deftere wiyeteende yasalunaka fi ddini wal hayat, ma taw ɗon ɗo juse maana temen nayi e capanɗe nayi e jeetati, maana juseul awwal o ma taw toon kaa ɗo haala hono no anndu ɓe njoofori ɗum wadde sellinde ngol ɗo konngol ngol ngannduɗaa ɗeeɗo golle baɗaaɗe. Allah subhanahu wa taala ngannden chariatul islami ina sellini ɗum, wadde so tawi anndu ɓe ngolli huunde yo tuubno e sharia mbele ne selli walla sellaani, wadde itteede mbo toon o artire luga caggal wonde mo e leydi duuɓi nogas e jeetati o artire luga o wirne toon. Ngannden banndiraaɓe ko huunde dagiinde e chariatul islami kadi ko huunde sellunde to baŋnge chariatul islami. Oɗo jiyaaɗo Allah mo kaalten o woni ndeɗo jubbande woni nde ngadduɗen e ceerno men Muntaka Faha, kono ko jotodiranoɗo jotodirale ɗe ngannduɗaa ɗe ko jaaƴe jotodirale mawɗe, o jotodiri ɗum e to baŋnge turuqu sufi ɗi ngannduɗaa ɗi ko tariqaji ceertuɗi maana e ndeer Sénégal. Allah waddimo e kala kala maɓɓe, o hutodiri e kala kala maɓɓe, o neliteen ɓesnguuji makko, o darodi e maɓɓe e kala kala ha Allah subhanahu wa taala mbiɗen nawi fittaandu makko e fodde ko jantiɗen ɗon ko e tarih. Eɗen mbiya yo Allah subhanahu wa taala taas en e barke Muntaka Taha radiallahu taala anhu. Ɗum noon so tawi en daari Allah subhanahu wa taala ene wiya wal baladu tayibu yahruju nabatuhu bi idni rabbi, so leydi laamdi ndi ngannduɗaa ndi ko cuɓaandi maana ɓen ko wiyete ɓesnooje muɗum njaltata kone laaɓi ine cuɓa, wadde ndaara sa ndaari ceerno Muntaka Taha saɗa yiɗi anndude holi kanko a ndaaran Cheikh Oumar Muntaka Taha e miñoraaɓe muɗum kala haa njettoɗaa oɗo ceerno Bachirou Muntaka Taha mo Allah heddani en hannde, haa ndaara Aqibu Muntaka Taha e Allah heddani en hannde ɓe ngannduɗaa ɓe ne e dow leydi ko ɓe kuutondirta ko e tagoore nde e ko ɓe nafondirta ko e tagoore nde e ko ɓe mballondirta ko e tagoore nde. A anndan on ɗon jiyaaɗo Allah jaaɗo de Allah subhanahu wa taala waɗi o wirniima, kono jiyaaɓe Allah no ngoodi ɓe maayata, sabu hay so ɓe maayi wiyaama ɓe maayi ɓe ubbaama golle maɓe duttota ine njangtee, wadde golle maɓe maayata haa buutufal wutta. On ɗon jiyaaɗo Allah noon biyeteeɗo Muntaka Taha Cheikh Oumar koye ɓeen ɗon jiyaaɓe Allah o jeya, yo Allah heddan en ɓesngu makko gonɗo ɗo o ko juuti barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Allah taasa en e barkeeji maɓɓe barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo jiyaaɗo Allah mo jangtotono ɗen woni ceerno men Muntaka Taha, wadde darsuji mbaɗɗen heen ɗi hay so keewaani no feewi e yeeso raɓɓi ɗinaade machallah. Kala mo ngadduɗen eɗen mbaawi wadde hay sinno ko jeewte joyi walla jeegom e ko nanndi heen, naftodiren e muɗum julɓe ɓe yimɓe ngannda kadi holi on ɗon jiyaaɗo Allah holko wonno darde makko e holɗo ummi e holɗo yalti aduna e holko darani diine. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on moƴƴere, banndiraaɓe jarloɗon jaafoɗon, yo Allah waɗ en yarlaaɓe yaafaaɓe. Ɗum noon en ngari haa ɗo, eɗen calmina eɗen juuro denndaangal France naaɓe, denndaangal Europe naaɓe e Amérique naaɓe e Asie naaɓe, kala kala en njejjitaani noon sihilaaɓe men yiɗɓe men ɓe ngannduɗaa ɓe Allah no waddi en e mum en. Kala nde émission men yawti ɓe noddan en ɓe njaarno en walla ɓe nganndina en ɓe njeeɓi walla ɓe nganndina en ɓe keɗiima. Ɗum noon kamɓe kala eɗen mbiya yo Allah yoɓe moƴƴere. Sohna Bambi Sillamo Safinatu Saada, min calminiima min njuurimaama. Ko ɗo ndewaten njuuroɗen denndaangal daairaaji meɗen kala, en njejjitaa noon ɓe ngannduɗaa ɓe ko ardiiɓe dairatul mukhlisina wal mukhlisat, en njejjitaaɓe kamɓe kala eɗen mbiya yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɗum noon banndiraaɓe machallah en jejjita sohna Rougui Dia mo ngannduɗaa o ko France woni kadi ko jiɗo men ko moƴƴo kadi ko tedduɗo ko dewintooɗo geɗe men, ko noon kay sohna Soukaina Talla haa Dakar machallah eɗe mbiya yo Allah yomma moƴƴere. Denndaangal yiɗɓe Cheikh Alhaji Oumar, denndaangal yiɗɓe moƴƴuɓe yiɗɓe diine daraniiɓe diine kala kala mbeltiniraama maana ɗeeɗo jeewte ɗe ngannduɗaa kucci koye moƴƴuɓe men. Eɗen mbiya kamɓe mawɓe ɓe yo Allah heddan en ɓe ko juuti, ɓe ɓooya duusde en enen ne ɓooya naftoraade ɓe barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.